non kange joom peɗeli kange golle ma jooɗi peewi eɗen garta e namdal pattam lamawiyal etade mbiɗen ko etade jabtade hono ngal ɗo namdal holno famorto leydi ina yaha nangue ina yaha holko science haali hen ko adi foof eɗen jinno attude ɗo seeɗa e nder ngal ɗo gandal biyetengal physique ko toon mbawɗen lugguiɗinade saabu ko toon jaaruɗen kono Allah ne waɗi gonɗen koye rendo julɓe jibina ɗen ken julɓe jangguina ɗen ko ken julɓe ko on diine ganduɗen ko on diine guurɗen ɗum waɗi noon kala ko jangguɗen ko alay sago ƴeewen gombodiral mum eko diine jangguini en eko diine nehi en ko joni noon hade meɗen arde e mbundi namdal ngal ganden taw kala ɗo gandal kesal woni bitegal physique ngal wi ene yaha walla wi koko dari walla wi goɗɗugol mum ko naggam walla jaawendi mum ko naggam ganden jogui taw koko wiyete tugnorgal ɗum noon zehibi ustana en gaaci ɗi seeɗa saabu ko kaleten ko eɗen jiiɗi bandiraɓe yo nan ɗum so tawi kadi wonko ɓe labtinta hen kadi ɓe labtina ɗum noon ɓe jogui koko wiyete tugnorgal holko woni tugnorgal koko science wiyata walla physique wiyata repère ƴetten yeru sa wi goɗɗugol makko walla omo yaara e 70 kilométre omo yaara e 70 kilométre kaalowo o holto woni to woni ɗo mana ko ɗon woni tugnorgal makko wadde 70 kilométre kalteɗi ɗi ko hakkude makko eɗo e toɓɓere nde walla nokkure nde wiyata nde ɗum woni 70 kilométre ƴetten yeru so tawi kaalowo o woni ko butelmit ƴetten yeru wonde oto gummiɗo nakshot wirtima butelmit ina fay ɓogge o wi wonde oto o nana yaara e 70 kilométre faade ɓogge wadde kanko kaalowo o holto woni o woni ko butelmit wadde 70 mana kilométre kaalete ɗi ko hakkude butelmit e ɗo oto o yarat ɗo kono wonande kay min gonɗo ga e nakshot 70 kilométre ɗi wadde wona min jeeyiɗi sinno ko min mataw wonata ko temedde 2 pawɗi kilométre hakkunam e oto oɗo yarat ɗo wadde ɗo yene tugnorgal ngal ko butelmit wona nakshot woni butelmit ndeke noon e nder gandal ngal ɗo kaaletengal biyetengal physique ngal wonɗo tugnorgal haalata wiya hunde ina yaha taw so ƴettanoma tugnorgal gongal ndeɗon hunde wiyande nana yaha wonata ko hunde darinde holno pamirten ɗum ƴetten otoji ɗiɗi ina jaada oɗo oto jahowo mana otoji ɗi kanƴi tolnodiri ɗi jahara mana ko wiyete jaaweedi majji ko gotum o yahata ko 100 kilométre à l'heure oɗo yahata ko 100 kilométre à l'heure wadde to banggue oto oɗo biyeteɗo oto A e oto oɗo biyeteɗo oto ba hakkude oto o A o e oto ba o e oto yahani o way kono dari ko dariɗo saabu yen tesko so tawi otoji ɗiɗi cawdodiri goto e gonɗo e oto A o ene wawi ƴettude junggo mum so welama woodamo tottito eyyi kono so tawi no tugnorgal ngal ko dariɗo e leydi otoji ɗi ene birto ɗum ne jaaha aha otoji ɗi goni koye yaade kono oto A o to banggue oto ba o oto A o ko dariɗo o dillani o yahani to banggue oto A o oto ba o kayne ko noon wayi o yahani o dillani wadde tugnorde ɗe ko ɗen gandinta en wonde nde ɗo hunde wiyande ina yaha walla wiyande koko dari beele nde woni koye yaade walla nde woni koye mana nde woni koye yaade walla nde woni koye dogde walla kode daride wadde fawi koye tugnorgal kaaletengal ngal ko ɗum waɗi noon so neɗɗo wiima leydi ina yirlo
walla leydi yirlaaki walla naange woni koye yaade walla naange yahani fawi koye tuunorgal kaaletengal ngal kono kay to bange dillugol mana ko ɓe mbiyata repère absolu woni tuunorgal kuftidingal naange yo leydi yo koode yo e denndangal geɗe goɗɗe ko ɓe mbiyata woni koye cosmos walla ɓe mbiyata woni koye voie lactée e nder ɗemgal français walla sen puli ɗum wonata ko bolol kosamɗinagol mana voie lactée to bange koko attira koko fawa e kosamaɗinagol ni tan mbiruɗen ɗum ha famno ɓe mbiyata ɗum ko voie lactée ɗum noon voie lactée o systéme enen mo gonɗo mana tippudi gonɗen ndi ko mbiyata systéme solaire o fof woni koye yaade aha kay so tawi wonde e nder qur'anul karim e tedduɗo o e nder simore wiyetende yasin aye 37 bada a'udhu billahi minash shaitanir rajim ɗo jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wiyata wa shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul azizul alim yo kay ni labti wonde nangue kay woni koye dogde wallahi ni labti aha noon hay science ko noon wi science wiyani nangue koko dari science yaadama boom ha rokki jaawendi nangue wi wonde ko jaawendi nangue ko 800 kilométre par waktu 800 walla sen dokki ko woni jaati ko 828 000 kilomètres à l'heure ɗum ɗo noon nde wonno naange yirloto ene metti famde noon bandiraɓe sabu kadi gonɗen koye radio welanno ko taw ko ɗum vidéo nde wonno noon naange woni koye taarade e mana leydi woni koye taarade naange kono naange nge e hoore mum ina yaha wadde leydi ndi e hoore mum woni koye yaadude e naange nge kañum fof ina jaada e oɗo vitesse wadde to bange leydi tawde ɗi jaadata koye ko vitesse goto to bange leydi naange yahani nde wonno kadi hono yeruji otoji ɗiɗi ɗi dokkuɓe ɗo ɗi pamren hono ni fawi koye kaalowo kono noon kay ko wiya kay wonde ko 600 kilométre ko ɗum naange dogata ɗum kay ne laaɓi kay naange woni koye dogde leydi kay ne woni koye dogde ina yaada hen ene yaada e oɗo systéme fof woni koye yaade ay yeru joni sa ƴetti moteur oto dogowo ene doga kurwa gonɗo nder moteur o wona o woni koye tournude o tournata koye nder oto he ɗon ɗo tournata e nder oto o e hoore mum woni koye yaade vitesse mo oto o yahata o haɗani moteur o e hoore mum woni koye tournude ene yiilo ne arta ko noon leydi yirlorto mana wangorto eyyi ko wangade leydi woni koye wangade naange kono haɗani kadi leydi ina yirlo e hoore mum waɗi ko yirlade e wangade woni wangade nde ko tartade naange nge woni yirlade nde ko yirlade e hoore mum woni waɗi taaro yirlo woni neɗɗo ne waɗa taara yirlo wona wadde yiilo bango ene waɗa taara yirlo e hoore mum kono kadi ina wango kadi naange nge wangade mana taara yirlo ko leydi waɗata e hoore mum ko kala nde naange taari e hoore mum artiɗo wonnoɗo waɗata ɗon ko waktuji 24 ɗum woni ko wiyete ñalawma arta e bandu ɗum woni 24 heures 9 heures hande 9 heures janngo arti 7 heures hande 7 heures hanke arti woni naange leydi taarima ha artiɗo wonnoɗo joni noon ɗo naange wangoto naange mana ɗo leydi wangoto naange ɗo so leydi ndi wangima naange ha artiɗo wonnoɗo ɗum waɗata ɗon ko balɗe 365 woni hitande joni noon
mbele nange kay ne murlidi aha kay won gando goto eden kala do ko kalten do ko wana miiju men non wana miiju men de aha dum kalten ko science haali won andube dido non andube to bangi diine ko be sernabe kono kadi ko be andube to bangi science ko be scientifique uji en andabe nder gande de kaleten do de ko be mbiyata odon gando o wiite ko at-Tabari e goddo ni wiye ibnu Khasir walla Kasir walla Kasir eno windira no windira ni sa depano jangorto ibnu Kasir e at-Tabir walla at-Tabari kambe fop e be ngatti e ko kaleten do ko joni non wonde nange nge walla leydi woni ko yirlade ko dirde taw kadi hande wana hunde yeddoro ko hunde memotonde wonde leydi ko bul wana ko dum bul way kono balni pamirten dum tan kadi ne ina wadi no famorto hande ni wondo neddo towrata e leydi ina yaha ne fay do asma wondo yahar ha watta yide hunde ne ni yedum ko dum bul hande ko hunde memotonde kadi ganden gande kewde hande de jogiden de kutorto den tayilaji mudum pawa koy wonde leydi woni ko yirlaade ene yirloro hono no sifaji di kalden dodi kono kadi wonde kadi leydi kadi ko bulmo kalden o dum wadi ko hen tugna ha jibinani en gede science kewde de kutorto den hande ha tentero bangi ko be mbiyata télédétection spatiale application ngaji mum woni téléji di woni satellite aji kalteedi di woni téléphone aji di woni kala dendangal hande ko kutorte ko faare e communication dum do fof jibini dum ko tugnade e ko kaleten do wadde hande ko hunde memoronde awa wiide hande ada yadda wonde téléphone ene wodi tawte ko adantame jungo ma joni non kam ko at-Tabari e kanko ibnu Kasir be mbi wonde no biiden ni ko be yarube gande didde kala won hay lil mustaqarrin kaletedo mana naage ina doga na nokku dottaado dum don fof koy baawde Allah towdo o piltundiral ngal kadi do koy sura az-Zumar aya 5 yukawiru al-layli ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim yukawiru al-layli ala an-nahari wa yukawiru an-nahari ala al-layli e do ne kadi nange walla leydi astaghfirullah jomam jamma ina filto e nyalawma ina filto e jamma piltugol ngol do non kalete ngol be mbi dum do ko ene rokka miijo wonde ko hunde murlinde haalete dum de ko kambe kalata wana miijam kalan ko miijoji mabbe kambe be biya dum ko enrôler non e hay demgal farete walla e demde meden ene biya filtade ko hunde filotonde non sene fiile tan fittata ko murlirgol ene miije ndeke non mustaqar kaletedo men garo hen joni kanko ibnu Kasir wonko haali hen kono piltondiral ngal dum ne kadi dalilaji memotodi ko yen tesko hande kala gondo mo funnaange adotoma yiide naange dum ga hay do e nder leydi sen jetti joni yeruji nokkuji meden gondi funnaange di ko wayno kifa en e ko abiti hen beedon joni ngadoto naange adoto fudirde dumen wadi non ko kambe ngadoto yiide naange wadi non ko leydi wana no cikkirten wonde ko hunde wettinde tan fotnde ko dum bal no biiden ni ko dum addi enen fof en jiidata naange lawol gotol sinno naange wonno tan ko hunde wettinde tan mana ene foti so fudi tan ko yimbe fof jiidata dum lawol gotol kono non gondomo burdomo wonde funnaange fof adotoma yiide naange gondomo hirnaange fof wattintoma yiide naange wadi wondo odo wonata e nyalawma o to wona e jamma gondo e jamma o naange woni ko to makko an gondo e nyalawma o ko leydi ndi wirnuma e naange nge wadde naange wonata ko o to bangi dum kam wadde ko hunde biiran ko memotonde joni non mustaqar kaletedo kambe beedo kadi andube dido be kalden do be kaali hen be bi wonde ko nokkure dottande de ganduda woni koy laawol ngol
laawol ngol kalɗen naane ngo woni trajectoire kamɓe mo ɓe mbiyata ene faamoro noon eyyi joni noon mustaqar kalteɗo woni to nangue ngue fayto jipporde haaletede nde beele ko toɓɓere namdal beele ko ñalawma darga saabu so yettima ɗon hankkadi fiirti ko yettima ɗo faano ɗo beele ko ɗon woni ɗo e qur'ana ɗo wiyata wa shamsu tajri li mustaqar kaaleteɗo mana fewde nokku nana nokkure dottande nde tawde wiyama ko dotta e wiide mabɓe beele ko firtata ko so ari ha ɗon hankkadi ko ɗon haaɗata ñalawma darga walla filtoto kadi atta ruttitoɗo wonno ɗum kadi wonko haala hen saabu e nder kamɓe koye mabɓe gandal science ngal wonɗo haalata fandare wotere ene wiye apex solaire e wiide mabɓe ɗum ne kadi ko waɗi ko apex e antapex apex koto feewa to antapex mana koto umma to solar apex o koye anglais haala o wi wonde ko toon to tinda to ganduɗa nangue ina dogda e dendagal ko sawdi ɗum e ko taroto ɗum woni leydi yen e tago peeje goɗɗe kalteɗe woni planète uji ɗi dewɗe e koɓe mbiyata voie lactée eɗen mbawno yajnade hen kono so wona ɗum luggito ha ɓurta fewde to haalato noon woni hen kadi ene noddira ɗum Hercule ɗum koye nder science he joni noon beele ko solar apex o woni mustaqar kaaleteɗo to o ene mbiyata eyi ene mbiyata ala kono mbiten kam ene fammini ene wawi ombodirde joni noon seɗen poti rentade hen ko heewi kay ɓeydani hen tan won filtodiral ngal ɓe kaalata hen gongal woni tour complet mo mbiyata galaxie o arta kadi ɗo wonno ɓe mbi ko 225 million hitande 225 million hitande ɗum woni ko ɓe mbiyata systéme galaxie kalteɗo o to feewi to e ko foti wadde e laawol ɗum ko gandal ngal Allah rokki ko ni woni anduɓe ɓe to banggue science ko kaali hen e hutoradeɓe kadi gandal mabɓe to banggue diine koɓe kaali hen ne waɗi goɗɗum ko haalete hen ne heewi e hadisaji ɗi ganduɗa kadi ɗo ko hadis celluɗo gonɗo e sahih Buhari gonɗo e Muslim sahih Muslim iza shamsu tazhabu hatta tasjudu tahta al arsh eyyi ɗo kadi wonkoɓe kaali hen ɓe mbi shamsu ene doga ha mana sujja less arshi woni nangue ene doga ha sujja less arshi sujjude nde noon ɓe mbi mare ko cujjugol hono enen no tagoje keddiɗe no cujjirten ni walla cujjugol kaaletegol ngol ɓe mbi ko cuggugol métaphysique walla to banggue spiritualité walla to banggue luwaji goɗɗi kaaleteɗi wiide wonde dendagal ko haalete koko ɗofti hono luwaji dottaɗi ene hawni noon nangue no dogirta ni lewru no dogirta ni Jupiter no dogirta ni Mars no dogirta ni Saturne en e gueɗe goɗɗe gueɗel hen foof ene rewi e laawol mum hay gueɗel hen gotel hawrata felɓodirta e ko heddi ko foof kadi ene waɗi tan vitesse mo dogata ene waɗi kadi climat mo foti wonde nguleyki mum ɗo tolni ɓuuɓol mum ɗo tolni foof koko régla ko ɗo noon waɗi gueɗe ɗe foof mbiten kene ombodiri e ko haala e diine ko haala e qur'ana ko e ko haala e hadisaji ko heddi tan noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe musidɓe julɓe musidɓe kadi yaaruɓe gandal kesal tongirten tan e kamɓe hono ɓe tongiri ni e wiideɓe wonde ko haalete hen ko ne heewi ganden ala ko ala e qur'ana tedduɗo kono qur'ana wonko wona woni qur'ana wonko wona qur'ana wona physique wona deftere physique qur'ana wona deftere biologie qur'ana wona deftere mathématique kono ɗum ɗo fof ko kalɗen ko nan nder hen se mbi qur'ana wona hen gueɗel gotel firtani ɗum ala e qur'ana ala firti ko facciraka no deftere biologie wayata ni
ɗum waɗi noon ko ronkude tan faamde hen sahaaji wonno fiɓorto walla wonno wayata nder qur'ano neɗɗo ronka ɗum faamde kono kay ala ko haalaka toon kadi lurdani heddo tan ko neɗɗo ronka yiirude ɗum ɗo holko ɗum ombodirta ga walla ɗum ɗo holko ɗum ombodirta ga ko ɗum waɗi ni kamɓe yaaruɓe gande science mana gande baade hono niiɗe ko ɓuri hen heewde nde yahata nde jeehi ha keɓini ɗum battinta ko tuubde ganda wonde ko haala e qur'ano ko gonga tigi sabu ɗum ɗo ko haala duuɓi ko nden nde ganduɗa microscope ala longorgal ala avion ala fusée ala haydara ala ɓe mbi wonde ɗum ɗo neɗɗo wawa ummade nenɗo e gandi tigi ɗum ɗo won mo ummi mo ganduɗa ko technicien mawɗo mo ganduɗa ko gando e dow gandal mo ganduɗa ko karallo e dow harale ɓe ganduɗa ko mécanicien mawɗo ko horloger mawɗo jogiiɗo ɗeɗo gueɗe ɗe ganduɗa ha hen gueɗel gotel felɓodirta e ko heddi ko on woni jomiraɗo subhanahu wa taala hewɓe mabɓe tuub aha kay wadde noon hen sahaaji ko wasde famde ronkude famde tan addanta neɗɗo wiide ɗum ɗo ne lurde ɗum walla ɗum ɗo ne lurde ɗum tawa ko gonga jomum ne heɓini oga banggue kono heɓinaki ko oto banggue walla ne heɓini oga banggue heɓinaki ko oto banggue so wayi noon jomum sikka hen sahaaji koko lurdi walla koko yedditi ala ko wawi ɗon kodi famde kono kay luural ala ɗo hay ko science lurno ɗo yeehi artuno fof wattinta ko jabde eyyi ɗum kay ko qur'an ko kam dirtata sene dirta kay ko ga noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe oɗon jarlo oɗon jaafo so tawi ko kalɗen ko wonno wayi ene ngakki famnade jaafoɗon en mbaddi hen sabu ko gandal min tukal famminde kadi gonɗen ɗo ko audio ji wona vidéo ji weeɓani famminde noon koɗo kaɗeten e ndeɗo toɓɓere bandiraɓe jaafo so tawi kadi wonko ngakkuɗen hen famminde so tawi waɗi namde may gartoy hen to ko kalɗen ko garten e loodi meɗen ɓennundi ɗum noon en mbino wadde ko oustaz hono ceerno Hammadou Moussa Diop aranno en hen ko fewti on ji oɗon mbawi yaade kadi to hello meɗen TikTok mon jii toon mbatton so jeeyi TikTok mbaɗe tan bobolonde mon jii toon hono no oustaz hono almami sare kurandoli holno haalduno e windande meɗen yawtude nde ko fewte ɓeeɗo musidɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa kadi ko musidɓe wonduɓe sehilaɓe yaadoɓe ɓe certata ha Allah waɗi hen musidɗo hen goto ari wi sehil mo hande de wonɗo jahara mi jimmi ko ɗoftami kadi mi yiiɗa mbasa arde mi yiiɗa wasde yaadude ma oɗon noon gantini wi wonde wonɗo fotno yaade won kadi mo rokku